Laurent Gbagbo inde makko ala e wotoɓe walla wotanteɓe kanko e Sarle Blé Goudé ko waɗi ɗum noon ko casier judiciaire maɓɓe laaɓani alay sago ɓe mbawata jeeyede e suɓatoɓe walla suɓateɓe e sababude laawol leydi maɓɓe ñaawinoɓe e golle maɓɓe ɗeɓe golluno ewa haa ewa ɓe cokama heen loi ruttaki laɓɓiniɓe e ɗum ɗon hay so tawi ɓe nawanoma caggal leydi ɓe ñaawoya toon nani e gartugol maɓɓe firtani hanti ɓe laaɓi haa ko hoɓe mbawa wodde walla ɓe gotane ɗum noon so tawi ɓe jeyaka e doggol he ɗum ɗon ko hunde fonde wonde sabi ɓe potani jeeyede e doggol he sabi ina anda hay so tawi duuɓi maɓɓe jawtinani ɓe wotanede walla woddeni ewa golle maɓɓe kam ɗe ɓe golluno e régime maɓɓe ɗum ɗon yawtiniɓe wotanede walla wodde sumgo leydi Côte d'Ivoire ɗo wiyama hoorejo Côte d'Ivoire Kit Gbagbo e jagorɗo muɗum ɗo Sarle Blé Goudé tawaka e nder doggol sumgo ɗon amin kam miɗo yaade muɗum temedere ngam kamɓe ɓen ɗon yimɓe ɓe laatino ɓe bonnuno leydi ndin wakkati ɓe laamino nde ɓe gaddani leydi ndin caɗele joni so tawi ɓe ittama ɗon ɗum ɗon holli e gonga nanina ɗon no darani e nder leydi Côte d'Ivoire ngam yimɓe bonnoɓe leydi ɓe ɓeɗo hana limede ɓiɓɓe leydi jaatin sako ɓe kokke teddungal fa wi'e ɓe gara ɓe cuɓa walla ɓe cuɓe ayo so tawi ni no waɗira neɗɗo fuu mo aday mo wattay hakkillo muɗum e yiɗande leydi muɗum no yehirta yeeso walla no leydi muɗum moƴƴirta fof oɗo hana limede e nder suɓoɓe ɓe nani yiɗoɓe leydi ndin e fa hande e yiɗanɓe leydi ndin ɗon moƴƴere ay ɓeɗo hani suɓo walla suɓe Côte d'Ivoire wasgol jeeyede Laurent Gbagbo e Sarle Blé Goudé inɗe mumen wasde arde heen ina jibina geɗal gootal haysi tawi ɓe garani heen maɓɓe jamir sukaɓe mumen yo mbad ko nandi e caɗele e nder woote nde ma wood kam ko ɓe mbaɗi ɓe gaccirta noon tan sabu koɓe yimɓe andiraɓe wawde wadde geɗe ɗe jaadani e sariya leydi ɗum noon woote ngende anni wadde fof ma ɓe gimmin sukaɓe waɗoɓe geɗeje ko nandi e manifesteji e nder leydi Côte d'Ivoire.